Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinoden ko sifa e kelle gaddan e jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi talata nogas e nayyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gaddan e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Vox Populi kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe gartitande ko yuti alhaali debati goto kadi en on ɗon loi gonda kay ko yuti alhaali saɓɓitade on ɗon loi woni tan ngal ɗon kuugal ko yuti alhaali nden ɗon gueɗe biyeteɗe acte contre nature kamɓe musidɓe men e jandiyankoɓe ɓe garti kolliti kay wonande on gonda kañum woni Mame Matar Gueye kañum koy holliti wonande ina yaadi e caɓɓitogol ko yuti e alhaali en nden ɗon eɓɓore walla ni mbiyen ngal ɗon kuulal ko yuti alhaali e ñawore ganda kañumen goni e goor jiguen en woni tan dabbati korkati en ɗoyte nder leydi ndi hono no wiiri e jayde ndeyete kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e Ousmane Sonko hoore jaggoɗo leydi Sénégal mo ganduɗa kayni ɗamina toon to suudu sarɗiyeji e leydi Sénégal hono no wiiri kam musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe garti e goɗɗo mo ganduɗa kay kañumnene ene anniya a fattede ko yuti alhaali ɗum ko wiyete ko haute cour de justice omo ganduɗa kañum woni maître Moussa Bocar Thiam gonnoɗo e jagorɗo e tumuna laamu Macky Sall hono no wiiri kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɗum ko yuti alhaali reddition des comptes jande nde arti hen ƴeewoyen e jande ganduɗa kañum woni jande Tribune Quotidien kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali ɗen ɗon koppareji ganduɗa kay wiyanoma yaltinama fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni remoɓe ɓe ɓe kolliti koye ɗin ɗon 50 milliards ɗi ganduɗa kay Sonko haalino haala muɗum holto ɗum rewi ɗum woni ko namdal ngal musidɓe men e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde Tribune Quotidien waɗi kono ɗum ko ɓe duttanima ɓe ganduɗa kañum goni maître Moussa Bocar Thiam kam e Abdoulaye Diouf Sarr ganduɗa kay ine fatta walla ni ene ɗamina toon to ganduɗa kay kañum woni haute cour de justice hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe gartine kadi e omo ganduɗa kañum woni mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay natani gam ɓe ganduɗa kañum goni sappo e jeetato supporter uji ɓesguji leydi Sénégal fawaɓe junggo toon to leydi Maroc mbawa ɗaccitede ɗum nen ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien e jayde li Quotidien kañum arti ko e question d' actualité hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko mo ganduɗa kay ene tija toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti hen kono de kadi ɓe duttanima ɓe ganduɗa kañum goni supporter uji leydi Sénégal ɗi ganduɗa kay ko fawaɓe junggo toon to leydi Maroc kolliti kay wonande kay seppo ina niya yuɓɓinede ɗoyte aset paalo gam wasde hollirde mette mumen e caggal nde ɓen ɗon ɓesguji leydi Sénégal pawa juuɗe toon to leydi e Maroc toyte goɗɗum ko tawate e jande ko maître Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kay caggal nde waɗa accusé ɗum ko yuti alhaali on ɗon cour de ko ganduɗa kañum woni reddition des comptes ko yuti on ɗon fannu holliti kay kanko ma o ƴettu congé o ata ɗoyte e nder leydi ndi ete Sénégal gam wawde wadde défendre hoore makko hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde li Quotidien ƴeewoyen jayde point actu kamɓe nan ɓe gartitande ko yuti alhaali e question d' actualité wonde kay hoorejo jagorɗo toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonande ko gasta kay jogori wonde hakkude Sonko kam e ɓe ganduɗa kañum goni opposition o hono no wiiri e jayde nde ɓe kolliti kay hay omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ɗo to hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Amadou Ba ma tawtore hono nden ɗon jonde hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe gartini kadi e on ɗon plan d' action wonde kay ɓe ganduɗa kañum goni G7 hono no wiiri jayde nde ruttanima ɗin ɗon werlaji ɗi hinde Cheikh Sarif ɗi ganduɗa kay ko yuti alhaali e visite technique muɗum laamu ngu ene anniyi ƴettude hen kuule kese ɗum ɗon noon jogori fuɗɗade ko ñande tati lewru daratondu hono no wiiri e jande nde ruttanima maître Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kay habri wonande ma arɗoyte e nder lamorgo ngo Dakar gam wawde wadde défendre hoore muɗum ɗum ne kadi ina tawe e jayde point actu e jayde L'As Quotidien kañum arti koko yuti alhaali on ɗon fannu ɓe mbitande ko dossier e Diouf Sarr kañum woni ko waɗa bloqué omo ganduɗa kañum woni maître Moussa Bocar Thiam kañum noon kam ma tawot ma notoyo omo ganduɗa kay kañum woni haute cour de justice hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe mbitande ko haute cour de justice assemblée nationale assemblée livre omo ganduɗa kañum woni Moussa Bocar Thiam ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hakkude makko e lande Pastef ɓe mbitande ko beele ɗum jogorani wonde risque wonande kay on ɗon régime mo ganduɗa kay kañum woni régime mo
Pastef honɗo régime mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde L'As quotidien ɓe duttinima hoorejo jagorɗo mo ganduɗa kay ko yuti alhaali question d' actualité pattaɗo toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗum ne kadi jeyde nde arti hen jeyde l'exclusif kañum arti koko yuti alhaali Ousmane Sonko mo ganduɗa kay hoorejo jagorɗo mo ganduɗa ene tijja toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe mbi tan nde ko moment de vérité woni tan ko saaha gongre gonga wonde kay mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo kalɗo wonde kay ko ñalawma pattam lamo wonde ko yuti on ɗon fan kollitini on kanko kay hoore jagorɗo o yerima moni kala en nde mbattata hakkillaji mumen e on ɗon question d' actualité mo ganduɗa kay ene jogori kewɗe toon to suudu sarɗiji to ɗum ne tawi jeyde nde ɓe kolliti kay wonande omo ganduɗa kañum woni maître Moussa Bocar Thiam kañum ni tawede ɗo e nder lamorgo mo Dakar ɗum ko gam walde défendre hoore muɗum ɗum ne kadi jeyde nde arti hen ɓe gartini e on ɗon 5e plan d' action wonande kay G7 ɗum ne kadi e jeyde nde ene arti hen ko yuti alhaali hakkude mabɓe e laamu ngu jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde l'exclusif arti hen jeyde Sud Quotidien kañum arti ko on ɗon commission de loi toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ko yuti alhaali haute cour de justice ɓe kolliti kay omo ganduɗa kañum woni maître Moussa Bocar Thiam kañum kay woni e bolol ngol omo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Diouf Sarr noon kañum woni ko e sursi honno wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe mo ganduɗa kay kañum woni jeyde Sud Quotidien ƴeewoyen jeyde guendire nde Le Soleil kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe gattande koye ko yuti alhaali sécurité routiére ɓe kolliti wonande kay laamu ngu ene anniyi tettinde ɗum ko yuti alhaali kuule ɗe gam wawde etade ustude ɗin ɗon accident ji ɗum won noon artande koye ɗin ɗon autoji ganduɗa kay kañum woni minikaluji baɗoji ya garta hakkude diwanuji ɗi ɓe kolliti ɗon ngal ɗon kuugal noon fuɗɗoto ko ñande tati nduɗo lewru ndu gonɗen holno wiiri kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe gartini kadi e hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko mo ganduɗa kay ene tijja e ñalawma hannde o toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗum ko gam huccodirde e jeydiyankoɓe mo ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɗum ne kadi e jeyde nde arti hen ƴeewoyen jeyde coftal ɓalli nde jeyde Rewmi Sport kañum noon arti ko yuti alhaali gaccitgol ɗin ɗon supporteur uji leydi Sénégal naaɓe waɗaɓe condamné toon to leydi Maroc ɓe kolliti kay wonande hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay e ñaguima ɗum ko wiyete ko grâce royal ko ɗum koɓe garti on ɗon marche mo ganduɗa kay ene anniya yuɓɓinede ɗo e nder lamorgo ngo Dakar ñande 27 nduɗo lewru ndu gonɗen holno wiiri kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde tribune sport kono ɗum ko kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe duttanima omo ganduɗa kañum woni Habib Beye mo ganduɗa kay kañum woni e cuɓalo woni keblo ollon kippo ganduɗa kay kañum woni olympique de Marseille bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daaraɓe Ayaw Pini TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo woni komin kebno robinadade ko sifa e kelle gadan yoga e jeyndeji leydi Sénégal arimeɗen e robino jeyndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pini TV Allah jarama on jarama.